أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. من رب الجلبين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شلمين ومن جوري ومن ياكل من علم الإر من شمي جنال من شر من شر أحمد جين ألفا محمد سليمان با دو إلا قل مئلن كل كارا قل مئلن شر محمد سامس شر من شمي من جور مام من ناقل مام ألا جود بات إما جود باتن إلا ألا كد ركت ما رنتن بسم ما وقل إن قرن ما تولن دار إن قنا فرقو أن بإن يار أجنر إتاب مدنا إتشفن إن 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 قنا قد إلا قر من قرقة الدون إن يار إبال إن وقاس إقوه إن قنا قد إن يلو مئلن هند أضرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Misal mirma antum gore ko celmen da ko misal mirna ma dendangal jul mo re shalla la ilaha illallah wa la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Selmina ngum ma godo hudrindo min kar gono tan ko dundere wi non mi yetti Allah mo jettuda o na bare julay annabi sallallahu alaihi wasallam mo yimbe tagira sa babu de mudum o na kango e sahaba makko rewbe nunda da rewbe e pewal na ha ila ummi dina rewbe rewbe hen rewnobe rewnobe ha nyare darga dari na yo Allah wadani jawadani kisal na dun tan di do musibaji beyoji rew e warga funaage hirnaage do welas kala do musiba wonno yo Allah nyipanen musibaji di na kala do way wonde kala do way wonde kala musiba way wonde julbe heferbe na e julbe fu kala musibaji ngon yo Allah nyipanen dum na ko buri yawde lewru koor kan do do jaatene mayru do kadi yo Allah wadani jambadani chalal na ko heewi e julbe non e pure ene trompina ene juuma no feewi so tawi ko arga fuddi ma hebde sappo tan wera tan koyngal maayi na e keddora ma nangam ene belto na na be ponno welta be ponno kay ko weltade na be ponno ko sunade kono wona weltade na ko warkan way heewdu mojjirni na e way heewdu baraji ni na ene way heewdu bural ni na sindo e be ganduno e nyaagoto Allah ko ngurdam bimbe be fo yon korka na lebbi di fo yon korka taw hay ñaloma juldi taske juddugo fokk yoon ko arga na ko non ko majere e humma binnagal e amane dewal Allah na ko arga heba balde sappo wi'a tan ko ngal maayi na ke dara manangam hande ko buri hewde jal jallu be hankan lewru men maayi kany man na hande hande no gasande dum ne hande yoro jal jallu be jeego mo gor fo telefini lele ko wadu maldi kebe ko arani na kebe kabe wonde be yuli julbe na yobe tino ro bel torto kay koor ko ustima na wota be bel torto kay koor ko heddi ko seeda na wota be bel torto dum na do kay yeta nafoore mudum en yaha welto joddo yeta bural mum en yaha welto malade yeta bural mudum en usto welto na jogordo malede yeta bural mudum en gasa usto welto hani ko sunade hade ko joga hani ko jogata sunnu na no jirata jawdi mara en usuroni na de mojjere ma en usuroni na cuno dani ko non yimbe kaani sunnaade korka ko yaata ko na korka lewrundu fof ko budal lewrundu fof ko mojjere na wutima de ganda ko yodi ko yodi ko yodi ko fof to tay ko danejo wonno na mbo buri famdude to tay juri ma hen ara dar mbo mu gabel tato taw mbum ngo la bonata e wute juri tan ko na fitat a fitat nyamrinde ko ni weli walla ko ni heewi fof to tay mbur mbubu juri ma hen a milla kono na mbum ngo e baye gandir nyamrinde na wala ko yowa dani hen ko ni golle juudo e korka waadi na sa na mi resa ma hen bi mi lahal ko ngal safi ngal weli ngal heewi fof na so mbubu juri ma hen ala ne kay mbubu ngo kam gaynta la hangal wala ana gayna kono a willat kol ko bonnantu may dum na ha bimna non bubu ngu waye laale heedi na an juldo ko non korka ka waye maada an tig aha nan weltrade wonde korka nan usto na ko
kuarka nana maya kuarka nana gas sin do adan mudal kuarka ada andino ko Allah fodani juldo e kuarka ada anno ko juldo jigori hebde e kuarka e lewru ndu meru tan dubi dubi so tay awiyama kay laylatul qadr khairum min alf shahr jamma goten buri ujunere lewru an so tay ndu lewru belkata nana maya par pada jal jal be ndena ko e mon laylatul qadr khairum min alf shahr jamma gor ene buri lebbu inere ndun do lewru kay haanani belkede ustiba haani kay ko sunanede nana yaha fofter nana yaha mojere nana yaha bural nana yaha seden bawno ngabo den do jaddo jafalet na mun bi hande ko nogas e go hande ko nogas e go ala ko jal jallu be rambi non kambe min ko nogas mun jango julde rabbi la baka yo mi jafu yo fuuti ala kullin kam yo Allah ko en baraji mayru kam yo Allah ko en tawdo o saamu wuri serma serma be rekirjini darenede dedo balde sap be tindini darenede dedo balde sap be cofni be jertini be beltini daranade julbe dedo balde sap kala bawdo wate hakille e ko be kala ko e ko be kirjinte ko kambe serembe yo neddo kam way yo neddo kam way mi medani en way wonde kono heewani ala tunde tunde kam yo e kam heewani kono on medani tan hay wuri adido baraje ndu do lewru orum badedum en calmi non bandiragal dendangal bandirabe fof en calmi tan do ngode en adrado salmido na jinaru meden cheru meden na baade ko do imote ne gonne ko kanko woni qibla meden cheru Abu Bakri baro cheru jay baro on calmi tan galle mudum e wondi mudum es ngoji mudum fof no putri e ko tarima ko takima fof e ko woni galle he ko e fof ko besu makko e bibbe cheru Muhammad Bakar Sharif tan ke dendangal wondo fo de nyaagano mo jere kam sheriff kan de Allah addara jam ngala ko tamo don jam ngala be de tam don jaw jam ngala wadan tamo don ko yidi be jayna bin sawasibi sabu lori korgandu te qur'an azim annabi sallallahu alaihi wasallam tiddu burnado yalla wadan fo jam no ak to cheran hamid bal yalla beedu ngurnam yalla beedu chalal yalla dafiya gal sheran dawda ba sheran abu asal miram asal miram chagana chalminda sheran ahmad jan Abdullah Ja na Asal Mirama Chan Abdul Ahmad Tijan Abdullah Ja na Chan Mirama fe Chan Mahmud Mahmud Abdul So Al Qadi min Chan Minim dendangal muccu majjudu fo do woni na e jullu fo do woni na alay o alay o fo eden chal men eden nyaago ya fo eden nyaago do ha jofte kan wado bi jewte radio Mauritan be moy Abu Marer Samba Harun na Farmata ba ami nyaago no Allah mojjere tinare modon de ko kirjin to ko e ko taren don ko na yo Allah yobon mojjere mudum wata Allah nimsun on golle de wata Allah nimsun on golle de wata Allah nimsun on golle de so bonbe dacci non na to namdo so bonbe dacci kaalobe haalaji bondi dacci na wata Allah nimsun on golle de nimsin don golle tan ko haalaji bondi kaalade feedi ngado haala ko foti halde haala ko foti haalani haala ko toddi dum haala ko toddaaki dum taw ko don gone masingaaji he na haalirta yo fiyaw haalirta ko yobbon na yo neddo yo mujjin tan do won do sa mujjini tan en mujji himbe ji tawete do war biskit ka wonani ko war biskit ka anda ko ana ka anda fo wodani wala ka ala fo wodani wala ka anda fo mujjani ala wonano wonano watte tanan dum hal tan do kada do ku dum ji biya tan dum ji wala ku dum gandumi kono wodani mujjani war ala wonago rahani bari ko julu basoto bari ko julu don basiyo julu don serembe na don basiyo julu be yo pandi demde mudum en halaji bondi na ngadorde ko mon ata amuruna nasa bil birri na batan sawn anfusakum tigi jumma gamatul hariri na ata amuruna nasa bil birri na wata uqul hirri tigi don jaba don jamay don jamire himbe majjere na taw don gaajo gol uludi ulul gaji andi ana jam moote ko jabata jagget woni sorembe woni wajur hobbe odon kada yimbe halde halaji odon basi humam binneji odon be man kan yuun billahi wal yawmil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut na o hadis ka gamaro ala majudu tik e jonon biskit de labi wala biskit de dineji wala biskit de won gede ko woni na woni fitar abadi kongol annabi sallallahu alaihi wasallam ha an bajuro di an biro di yimbe kal halaji mo je halaji ada halaji bandi ne juldo wobbe halaji bandi na
bandirabe dum na yalla no jukendam ngandi sen garu min ko kalan tummi on koko ben on goppe halaji bandi ko wala goddem goddum ko non tanafat sa hali era do hala barka ko yimma hala he na koy jinnaru ma rutise na an kam jogondi mako ma da kam burna jinnaru ma burna jinnaru ma da wala bi wala min nande ko biirta wala ko mbade da na be mbiyoton moy be wala min be cey fitton wala biskiton be be no jogindi mun hono modon ne kale dini yi modon ngandi ko tabe ngandi ko fe mbade na woro cey fitene yimbe ko on ganda woro ngatene yimbe ko on ganda ko on baba na artatan koy modde do koy so tayi ene holi horum ko dimago mudum ko dimo bi dimo na wala ko joldo be joldo kelifaade be kelifaade yotaara won mi hali mi halti mi hali mi halti kala ko pamdon gandal kala wala ko pamdon anniyaaji wala mejoji e bo ciftore tete Allah kam deftere Allah kam ko moji wala ta subbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan baghairi ilmin won kala ma odo ay won ciftina on ciftina rama na wona go wona di boto jenne Allah ji janani na jenna Allah modon e dou mere na boto jenne sere mbi janambi babira modon jenne wana sere mon min jennatu jenna ko babira mo rammi def babira mo jennan no so ne do yenni sharnam tan ko babum jennan dum maslaha lay dum kadi mi nyaagaj ngaccelaw cheikh djey tidiane ngoppe ko yote gel cheikh na wati jennan de allah taala no ngon don nus ka dum modon koyna dum hakko taw gon ngon hoybe jogor ba hoydi dum maslaha lay dum gore mon fo so rewi law hali ko foti halde ko hay gursu sa dum ngene na abada mu halisa gonga mi ndox gonga li so hali fenen tan ko non biira ko fenade min de bi min gabanga lam so ret yenni cheikh tidiane yenni am min bad nana wala ma tawa ko baamu e baban baamu jennan wona cherum tik bonda cherum ko ben cherum na hol ko jennere mi cherum na hol ko toñere mi cherum na so tawi neddo andi sawi cherum goddo e wiata ko ma la ba mata yada wala na ha hol ko buri cherum wadde na on ko billion cheikh tidiane wala serem bodo la ko nanti mar babira mo ma ngona serem on yida on yidum jara on kalsara on pasna koy mo dum noko debbo e gorko fombi na mo biskit da cheikh wala biskit da bam fo biskit bama tik ba no ko don jangi on babira mo don on ganda babira mo don na rom pande dum ene duulade na ndulul de ko dimbar hore ko don jangi babira ma tik randi ane ka dimgol duural hore wana jam ha tik ndul dimbar hore ko hujam ha wana non ngata kilaj mon na so himbe ndara be na ngasa be ngubba ya jar kon lugita tik en kadar gonga mbadjan gonga njowindire na gonga choren endam choren dimagu na choren majare na eden findiral rendo ko kawral tik rendo wana burde bawde halle wala burde halde banka na rendo ko kawral na rendo kawral yur mundirde e rentindirde na yur mundirde e rentindirde so dum do danya kay munde la ko danya ko so tawi ayidi surtade no surtu ko surino na so tawi ayidi surtade surtu ko surino na ndene demde modon mi ndeto bangal hore alhamdulillah rabbil alamin qur'anul karim na hadith annabi sallam na dawul cheikh na wati jane leñu lam tik dum mi yakirta ciagal hanyala mo bot ni futi na jiddo men ngurda idum fa marhaba mo yida fa marhaba mi wiyata ma non wattam ay gorka de alhamdulillah rabbi medani nande min ban toñe gore serem wa habin ko na wiide kari wala kari wala kare ala an kaldo tan galindo lawo tijani mu cikko lawo tijani ko nuskara taw an nuskara ne mayda fo ñene fo wa yaata ngata ta wa ba yahani lawo tijani na an tan bonere wata sa wa wa tara di lawo ngol na abiyaka ya jabu abiyaka ado hokke abiyaka ni abiyaka ni an kay reno demgal ma renjeda ren demgal ma jeda ko anta nafat sen hoye ko anta hoye sen jete ko bama jete sen bance ko ma jete dunon baade ade wala du ku yima jete no wona biskire ko hay gor hulani ma kadi ko farse ngopata enir du ko farse ngopata winder di lawti janiya wala biskire ko farse wona nyagul ko fali farse yumani wur bamani wure mi ngandi may mi ngandi bamay mi ngandi won yumay mi ngandi baban bam bam na sa burna ni yumay ngetere wala weñere na meme cheikh ramero meme cheikh tidiane yewa wala ñinga golle mako na hay dara mi chuuda ke kudi ma gaake ligge na ne do fonu nan do min mi wi lammi toyi yo na dam
wem ko mbira wala fi di jato medo wa jato do yidi fo yo nan e radio je jato na barka nani anani mi wi cherma jato alama non to cheril makon di jibina na wala koy cenki wala kay mi hicci mi wala mi neccum ci mi famden ta cherma o na ala no cherma o baye amani ko no cheikh diane waye wala ko se non cheikh remedi be bayam ci mi non bayde jeletodo bayde jeletodo na bayde jeletodo mbi mi de so wiyama tammi jaban su tik yalla nako diko bayde jeletodo na so wiyama tammi jaban su mi hala ni cerno jangino wala goddo e goddo alhamdulillah rabbil alamin tik ha hande den dutu en acce jewte meden jaha na no fuddo no radio murtan ni kontinir no ndejan na mbadden e ndimagu meden mbadden armudagal meden e ndimagu hay batta lako bonna tik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sato are hedde ko hiddi ko hewani e won jarlo jafuden ha jangoto so te yen bamti e njunen yewterde on calminama on fof arno e yewtude modon ko alaji isa yunus nongo ko ustaz ustaz cheno yunus nongo cheno aliyu e cheno jal jal goddo nan to ko jal jal ande yandene kabaru mana ayo min dañi baba min dañi goddo kari baba ko nan do jodi na wa alayhi salam min salmi bandara fof na wa alayhi ha imraw jall yo yaade war mako ni sababu mudu tik aboyde usman ko boy na minani haala usman ko boy na Allah arti den sedda sedda tik ha Allah hawrdi en de do mo jara Allah hawrdi en dum do yalla junu balde maade mo jebata mo jina batene maade an cheno haruna dam do andam dam jukuda na e ngal do ciusal ngal jogida na ani abdur an abdurrahman jim na jim de ha halaji mudum moji na be anniyaji mudum moji e jottode modum fof jettinam tik min kadi misalmitima on na misalmitani min kadi cheno usman sel tik kala mu salmi min musalmi fi mon kala salmi ndam kadi misalmi fi modon na e o do bangi tin den al mubbi batti hakillaaji e jangdeeji modon na batti hakillaaji e jangdeeji modon batti hakillaaji e wirduuji modon na batti hakillaaji e zikruuji modon pa mon zikru ala ilas asmani burdo julde annabi sallallahu alaihi wasallam na zikru ala ilas asmani burdo julde annabi sallallahu alaihi wasallam ala zikru mon do zikrata ha Allah julay mudum wala ha Allah yoba dum on zikru do ne don na so na juldi annabi sallallahu alaihi wasallam so tay gona wembo ngada mudidbe so tay do ngadoro halde hala zikruji ngadoro de halde hala juldi annabi sallallahu alaihi wasallam mi wiyani ko salatul fatiha mi wiyani ko salatu helo gumbo mi wiyani ko salatu ibrahima wala ko salatu isa wala ko salatu goddo mbimi ko salatu ala nabi bawdo wadde fof ala ko Allah addi alisa asmane zikru mo ganda ina buri juldi annabi sallallahu alaihi wasallam men buri ande mudum dum ala subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah haysa surni sa bisma rabbika ala kunna fara juli annabi sallallahu alaihi wasallam kisa malida juli annabi sallallahu alaihi wasallam wa alla inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wa yani yaqrauna ala nabi wa yani yusabbihuna ala nabi wa yani yahmiduna ala nabi wa yani yukabbiruna ala nabi wa yani yuhalliluna ala nabi bal yusalluna ala nabi ko do selli ko wona dum do fofu pare ladde na baraji ma bam Allah julata e maada na fore ma bam Allah julata e maada tasbihatuji maada bam Allah julata e maada minen ko annabi sallallahu alaihi wasallam goto na goto yoni min no yoniri Allah burni mo tagore deni minen ko non do yoniri min gadum no Allah yunirane laa sallallahu alaihi wasallam bi wa ma ataakum rasuulu fakhuzuhu na wa ma anaakum an fannahu wa antadihu tahtadu na kala ko annabi sallallahu alaihi wasallam yamiri on bade na ko hadi on goppe son dofti momo pewon ko o min nangata hala kara ko o min julata na sonaano julde de ko farilla be amen ko wadini ko sellata neddo julde annabi sallallahu alaihi wasallam taw julan waktuuji min bedo julgu laddi gil subaka min julde annabi sallallahu alaihi wasallam Allah julaya man yar fof ko min porano julli farilaaji ko min joodo Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sallim haani darga dari fu zikru burani julde annabi sallallahu alaihi wasallam zikru ko hore zikru ala ko majjata ha burani julde annabi sallallahu alaihi wasallam dum ala ala fu do rewete ala fu do adde zikru ne labata
kala do mawda umaraaji Allah wi sagu istighfar kam ara halaba bakatuuji na halaba labbina berde maada fuf laba sara wonde salligi e sa alda salligi e bo zikr juulde annabi sallallahu alaihi wasallam juulde annabi sallallahu alaihi wasallam juldo kay en yimara do wor fo yondal labal juldo do won fo ne wonde labal sabbi abi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu o meedi o maaro fo soni na radu sallallahu alaihi wasallam en ara o lotaki janaba useli la sallam namdi mu mi anen pa amir asi aseli o wi anen la sallam taw mi labani kon ko ne radu jabi mu jurum de ro rahu rahimun o subhanallahi almu'minu la injis juldo sobata ay ha dum no so tay on namdama na mere neddo wayi zigrudi taw alda ila bal wala aha en wayi kay en wodi na julde annab sallam no julde da fof son kuccundir na e son dungtundir na kala no bawdo badde no julde annab sallam ala ko no julde hemo do zikru batedo son yidi kuccundir wona mi julde jama so chelmini na subhanallahi walhamdulillah jabe kafto ya ko do naldi ben benak woni na on bi subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah on dum dum julbe dokkama dum na baddo hen nyaloma labi temedi joy na jono mi waddi on e Allah o don jey yimbe bi assalamu alaikum joomu kafet no ngaloba piyaba do jele gurtol ni na en tabo yimbe hersane hulani hersane won fadi subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar won heba dum kala ngonga bandiraabe kalde ngoga won ben ke so tara hitam yama assalamu alaikum kaftodo ben mojo be badi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar saka njule annabi sallallahu alaihi wasallam batti hakilaji julbe tagira don tanko julde de na Allah yidi e mon ko julde de na Allah yidi e modon ko labal gal na Allah yidi e modon ko senade de na Allah yidi e modon ko nundude e koy modon e nundude pittali modon na ya ayyul ladzina amanu qu anfusakum dentude pitali modon na dentude pitali modon wona dende pitali mo gon dentude pitali modon e ko jogori rawri yemirton na wa amma man ta'a wa athara al hayata ad dunya fa inna al jahima hiya al ma'wa wa nahan nafsa wa liman khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa abdan may belade bewre majere fu pitanu mada na bu am fusakum dentude pitali modon di ko di jamirta on ko wana ko belada fo kala ko melda fo mbada mo benda fo mbiya ma medan yida medan andu so nedo en yara ande dubi chafana yu en yenna shekhana wati jan wala en abdul qadir en wala en yenna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dum ko bonne dagal ko wala ko njulu wala ko yagilantagal bi ay yani anda ala ko mbima ala ko banma anga sat jugi gonga tan yebetinima ni be tan ko Allah ko mabbo wana jigi gonga anka julu ada andi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ada andi qur'an ada jangi fof e bo nyibe ko ganduda ko kambe maybe kambe hen ton na ko wonti ma hen sanati aljanna maran uddu na ko allah jeyi aljanna mu sallam habba ila ci wandu na dogga hen bu ndara bandu na re dundu wala nga baylik la umbade hen kala ko allah wala ko dum batta ndebde hen demde meden na fodbe wonde jinna meden e fodbe wonde sere meden e podden tarade na ko dum woni limanu billahi a wonta imanu billahi ka toñow na a wonta imanu billahi ka ceytito diine a wonta imanu billahi sefiri julbe ade jalkiti julbe ade yenna julbe wona gonga fa sigi na burma martabatu batti allah an ceytito ma anda anda buran mu anda martab mudum iblis ka nyum malkisra ko sujud goto sujud don wona hayo mem leedi ko yo wur han wona sujud leedi ala yo nayo kiba non gadi do mo sujjande ma an dubi sujjane ko Allah sujji koy leedi iblis malki sara ma sujji goto na o do madda ma sujji goto ma heftade mo men mi yerembe ben be njidden hen e be ngagnen fo ndabbe den demde meden e mudu men e be njibini hono meden e mi jogi hono meden na to nyangi ala idine sabota sa ala idine na min tay hali ala idine.